Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde e nder yeewtere nde ngonnoɗen e dow mum. Tawi eɗen njiɗi haalde ɗo ko feewri e pinal men, kaalen ɗo huunde e pekaan, kaalen kadi e cubalaagu, tawi eɗen tuugni haa hannde e deftere wiyeteende Pinal men nde Hammee Lih. Ko adii fof noon, ina yooɗi kaalen huunde e nde ɗo hinnde cubalaagu. Cubalaagu ko wootere e cinnde Haalpulaar en, jeyaande e rogere Rimɓe. Ko e maayo ɓe keetti, ɓe toppiti kala ko feewti e ndiyam e ko soomi e nder mum. To bannge iwdi, ko ɓe jillondiral leƴƴi guurɗi e ndiyam. Ko heewi e maɓɓe ni, ko jolfuɓe to bannge iwdi e seereraaɓe. Ko jiidaani tan e awo, eɓe ndilla e ndema pale e pooɗe. Faggudu ndu rokki ɓe jogaade ndimaagu maɓɓe timmungu e waasde yowitaade. To bannge jettooɗe maɓɓe, ina tawee heen Gay, Saar, Faal, Jeey, Ñaŋ, Mbooc, Tubbu, Manngaan, Wadda, Waddu, Njaay, Jaw, Joob, Booy, Jaako, Jeew, e ko nanndi heen. Won kadi jettooɗe iwdi ngonndi e cinnde goɗɗe tawtiiɓe tuugnaade koɗki maɓɓe e Daande Maayo. E nder ɗum, ina woodi tooroɓɓe fulɓe wontuɓe subalɓe sabu tawtuɓe ɓe e ngoon awo. Won jettooɗe haa hannde tawateeɗe e subalɓe hannde, ko wayno Sall, Sy, Dia, Niass, e ko wayi noon. Yettaaɓe Jaaɓe, iwdi mumen e ko ɓuri heewde ko Jaawɓe Galli, jannginooɓe subalɓe ndiyam e ganndal mum. Hinnde nde ina jogii leppi mum. Won heen e leppi ni kollirooji iwdi maɓɓe ko wayno teen, sabu won hollirɓe iwdi ndi ko teeñ mo Bawol. E nder leppi maɓɓe, kiitooɗe ɗe ina keewi. Ina heen Jasak, ina heen Jaaltaaɓe, ina heen Teen, ina heen Farba, ina heen Borom, ina heen Jawdin, e ko wayi noon. Gure cobolooji mawɗe kadi ina ngoodi, tawa ko kamɓe ngoni toon fof. Limten heen Ŋawle, Ella, Jal, Njafaan Soorukum, Duungel, Saare Sukki, Ɓokki, Bow, Nguy, Jaarangel, Walla, Hogga, Hunuko Haayre, Waawnde, Joomanndu e ko nanndi heen. To bannge jikkuuji e tago maɓɓe, subalɓe ko hinnde wellitiinde, udditiinde. Kala ko ɓe kaali fof, ko noon foti e maɓɓe, ɓe takki takkinta. Ko ɓe jinngooɓe, tinɓe koye mumen, mawninɓe pasiraagal, teddini aadi. Cuballo ko haalanno ma fof, ko noon foti e mum. Hanki ko ɓe yimɓe yondiniiɓe ɓe ngonnoo. So gooto e maɓɓe yiɗi, hollirtu haa fof en ngannda. Ko kamɓe kadi cari pinal Daande Maayo ngo, pinal fulɓe e Daande Maayo ngo, gila e njimri, ngamri, sippirooji e ko wayi noon. Ko ɓe ƴattotooɓe, kono ɓe njaɓataa kuddi. Yimɓe lolluɓe njalti e maɓɓe, tawa kadi ko annduɓe. Ina heen Moussa Boukary Sarr, ganndo to bannge diine, lasraari haa to ganndal dow e maayo fof. Moussa Boukary Sarr, hade mum yahde Ŋawle, adii wonde ko lollungo wuro wiyeteengo hannde Kessen, hirnaange Mboyo. Saarɓe heewɓe ko toon ngonnoo, ko adii nde ɓe caroo. Ko adii toon, Moussa Boukary iwi ko Saare Coofi. Baam makko ko Boukary Yero Sarr. Neene makko inniri mo ko Samba Fatimata. Neene makko wiyetee ko Fatimata Seydi. Fatimata Seydi ko kam e Ayse Seydi jibinɗo Adama Ayse, neene mum Seyku Umar Tall, njiidi baaba. Alhaji Umar ni wiyaama ari Ŋawle, naati toon halwa hade mum umminde fellude jihaadi. Moussa Boukary Sarr yi aduna ko hedde hitaande 1725 to Coofi. O adii janngude ko e baam makko Boukary Yero Sarr. Caggal ɗum, o jokkoyi to rewo, to Idaw Aali en. Nde o ummitii toon, to Safalɓe Idaw Aali en, ko ndeen o yehi Pir. Ko toon o hawriti Almaami Abdul Qadir Kan en. Ko nde baam makko maayi, o arti Saare Coofi, omo janngina Quraana e Sariya. Ko adii nde omo sosoya wuro makko hedde hitaande 1765. Hay so tawii ko cuballo, o ɓurnoo daroraade ko raddo. Omo joginoo ganndal keewngal mbirniindi. Ko ganndo binndi, waliyu Allah. Wiyaama o winndiriima deftere Allah nde hono Quraana e junngo makko e hitaande 1767. Ko gure ñiibi ɗiɗi o soomiri deftere nde. Haa jooni wiyaama ina mofta to wuro maɓɓe Ŋawle, sosaango hitaande 1765. Wiyaama kadi Moussa Boukari Sarr woni imaam juma Ŋawle. Kaan juma ni ko kanko mahi hedde hitaande 1767. Omo joginoo tabalde nguudaan, ko kam wonnoo noddirgal renndo e batuuji. O taccini Almaami Abdul Qadir Kan e konu mum e hitaande 1786, wolde mum hakkunde mum Aaliyel Kowri. Moussa Boukari Sarr yaadi e makko e wiyde Mouctar Sarr e nder deftere mum nde waɗi e nguurndam makko. Moussa Boukari Sarr ina joginoo sukaaɓe 10, rewɓe e worɓe. Ina jeyaa e ko yalti e makko Penda Sarr mo Ŋawle, oon woni Penda Moussa Boukari Sarr, jaadunooɗo e Seyku Umar Tall. Penda Sarr, hay so tawii ko debbo, ko kam ronti baam mum e ganndal mbirniindi. Penda Sarr, neene mum ko pullo boɗaaɗo mo woɗaaɓe penaaka. Neene makko maayi gila omo woni suka. Omo jiidiri e Seyku Umar Tall kadi to bannge neene makko, ngati gooto e maɓɓe yalti ko e Nguro Soogi, o yalti ko e Hawo Soogi. Penda Sarr ko kodda e galle mo sukaaɓe njeeɗiɗo. O yii aduna ko hedde hitaande 1794 walla hitaande 1797. En mbaawi wiide tan ko kanko e Seek Umar Njiggi. Wiyaama gila omo yaara e duuɓi 14, o betti jinne ina sañcoo, tawi omo yognoya baam makko bottaari hakkunde wuro maɓɓe e Podor. O heɓi e oon leeɓol sukundu mum caggal nde ɓe pooɗondiri ɗum. O nehiima e mawniiko Ndikkiru Muusa walla Maymuna Muusa Bukari Sarr, desanooɗo to Fanay. O holliri ganndal e dokke Allah gila e cukaaku. Ko toon e Fanay ni o ummodii e Seeku Umar ngam yahde jihaadi to Mali, o heedan ɗum e nguura mum. Nde o ummittoo Mali tawa kadi o yiɗi hootde ko e maale mbirniiɗe, o ummii toon gila Segu haa Podor, tawa ko e sahaa mo juutaani. Fanay to nehanoo to, ko toon o resanoo, etee o dañiino sukaaɓe ɗiɗo, Aliou Penda Sarr e Maymuna Penda Sarr. Sakket nguurndam makko ko to Ndar o wannoo ɗum, to Gep Ndar, ko toon kadi o maayi, ko toon o wirnaa. O wuuri hedde duuɓi 100. Jooni noon, ngaren e iwdi Pekaan. Pekaan ina waawi hannde nanngireede njimri naalankaagal, kono hanki e hecci hanki, Pekaan ko semmbe goɗɗo joginoo. Ko fawru mooftirdu sirruuji galle walla suudu e nder hinnde subalɓe. Ndewmi tekkon innde jimol ngol e firo mum, ina holliri en hannde jiidigal e ngootaagu leƴƴi ɓaleeɓe. Daartol nawti iwdi Pekaan ko e njaatiraaɗo subalɓe ina wiyee Demmba Jeey. Oɗo Demmba Jeey, kam e Paati Jeey e Maali Jeey ko tato ɓe galle gooto, wuurnooɓe e diiwaan Gannjolo, sara Ndar, e nder Senegaal. E wiyde Seydu Kan, Mustapha Booli Kan, yo yurmeende Allah won e makko, galle Paati Jeey woni jeyɓe tawateeɓe hannde to diiwaan Njaambur, to Paal, to Sakkal e to Gannjol, gure lommbiiɗe hakkunde Louga e Ndar. E nder ɗiin nokkuuji, haa jooni ina tawee toon galleeji jeyɓe haalooɓe hannde ɗemngal Wolof. Malik Jeey kañum abbitii worgo. Ɓesngu makko to iwdi ina tawee to duuɗe gonɗe e Siin Saalum. Ko heewi heen hannde ko seereraaɓe. Ko Demmba Jeey feewti Jaarengel e Jammuule. Amadou Abel Sy, yo yurmeende Allah won e makko, e nder deftere makko wiyeteende Seul contre tous, haali ko kootol. Yiɗde wiyde ko toon ɓe ngumminoo, kanko o ruttii toon. Kono won miijooji goɗɗi kolliɗi ko jahol, sabu ko ndeen o sosoyi walla o hoɗoyi Jaarengel. E kala heen ko waawi wonde, kanko Demmba Jeey kam, o jibinaa ko nokku ina wiyee Tubi Jeey. Ko ɗoon o feri, o fayi Gannjol. E nder Gannjol, o sosoyi wuro ina wiyee Duunde Baaba Jeey. Ngoon wuro ina tawee haa hannde bannge hirnaange worgo Ndar. Ngoon wuro woni ko hakkunde, woni ko hedde Njeeyen, hakkunde Ñaŋen e Njooben, Buri Jolfuɓe. Nde o ummii ɗoon, o feewi ko Leybaar. Fof noon fayi tan ko e abbitaade e luggi e awo. Nde o ummii Leybaar, o feewi bannge funnaange. Amadou Abel Sy holliti o woppi ɗoon ɗo Leybaar ɗo, banniiko debbo ina wiyee Kummba Jeey, hay so tawii won hollitɓe ko Ummu Jeey. Wuro ngo woppi ɗoon ngo fotata wiyeede ko Tubi Jeey. E lappol makko feewde funnaange, ko ndeen o betti Joom Maayo ina yima jimol pekaangol, jogorngol wontoyde janngo Bakko Subalɓe. E no daartol ngol haaldi, o heɓti ko juuti Joom Maayo walla Munu Maayo ina yima haa ɗoyngol feewi ɗum. Oon ina joginoo hulnde, ina seŋlina, o moyti, o ƴefti hulnde nde, o jokki laawol feewde funnaange. Joom Maayo o fini, abbii mo, heɓtii mo, ñaagii yo tottu ɗum hulnde nde o yiɗi fof e aduna ma rokku mo. O salii ko juuti, caggal mum o yo yiɗi ko jimol ngol tawi oon ina yima ngol rokka mo. Demmba Jeey totti mo hulnde nde, o yamiri ɗum kañum e kala ko ummii mo yo huutoro jimol ngol. Kamɓe jeyɓe ko kamɓe ndokkonoo yo ɓe ngon moftooɓe daarti e baɗe subalɓe e nder ngol ɗo jimol. Daawda Jeey mo Jaarengel habri wonde nokku ɗo betti Joom Maayo o wiyetee ko Feela. Feela ina woodi wuro wiyeteengo noon e ŋoral maayo Senegaal, kono alaa ko anndinta en so tawii ko o nokku walla so tawii ko nokku nattuɗo waɗde. Jooni noon, so tawii en ngarii e firo pekaan, helemere pekaan nde, heewɓe kolliri nde wonaa Pulaar. Etee ɗum ene feeñi e tago kam e tafngo helmere nde. Ngoon miijo holliri nde seekaa ko e ɗaɗol helmere wolof feex e ɓeydol aan rokkoy fexaan. E baylondiral alkule puɗɗorɗe kelme, fa o wontoy pa, helmere nde en wontoy pekaan. Ngooɗoo firo asliiwo ina aamnoo tuugaade e iwdi walla nokku ɗo ummii walla ɗo ummitii keɓɗo jimol ngol. Miijo wonngo hollirngo pekaan ko fannu peekaali no yimirtee ni, no joomum feekortee ni, jibini helmere nde. Kono noon, ngoon firo ko ɓasaango. Won miijo kadi holliri pekaan ko innde Munu Maayo walla innde ɓinngel Munu Maayo. E kala heen ko waawi wonde, pekaan ko jimol Bakko Subalɓe kirjinoowol semmbina cuballo e nder ñalaaɗe cubalaagu ko wayno kewuuji walla fiifiire. Jooni noon, so en ngarii e lollinɓe pekaan. Caggal Demmba Jeey gaddude jimol ngol, wonɓe daartol pekaan tonngi inɗe mumen. Kamɓe fof noon ko jeyɓe njettaa haa heddii Gellay Aali Faal. To Jaarangel ko ɓeeɗo inɗe mumen ngarti e daartol to bannge yimooɓe pekaan. Demmba Ciiwo Jeey, Ŋaaɓoodu Jeey, Maamuudu Jeey, Saar Jeey, Bojeejo Jeey, Saar Goobu Jeey, Beyla Penndi Jeey, Usmaan Beydi Jeey e Saalum Jeey. E ko Demmba Njanel Jeey, gooto e sappantunooɓe Gellay Aali Faal habri en, ko Saalum Jeey, gonnooɗo solda, wattindi yimde pekaan e nder galle jeyɓe Jaarangel. Kono e ɓeeɗo fof, jimol ngol wonaano jimol diŋire, saka ina nanngire naalankaagal. So yaltii Jaarangel, pekaan wuuroy ko Siwre Caamɓe, tawa wuurni ɗum toon ko biyeteeɗo Demmba Jeeyel. Ko ɗo Demmba Jeeyel rokki Gellay yamiroore yo yim pekaan kañum fof e waasde yetteede Jeey. E ko ɓamɗen e Hammoy Diop, gooto e rontuɓe jimol ngol, Gellaay ɓooyi yimde Pekaan ina ñiimtina mo kanko Demmba Jeeyel, tawi meeɗaani yiide mo. Sahaa gooto omo woni e laawol e nder kolaaɗe, omo feƴƴi daande, omo yima Pekaan, o wirti Demmba Jeeyel mo ñiimtinto, tawi o anndaa ɗum. Demmba Jeeyel noddi mo, naamndii mo ko yimata ko, holto ƴefti ɗum. O wi o ñiimtinta ko gorko gooto ene wiyee Demmba Jeeyel. On wi ko miin woni Demmba Jeeyel, aan ne no mbiyeɗaa ko miin woni Gellaay. Ko ɗo jibinaa ganndondiral jibingal ƴellitgol Pekaan. No Samba Joob heɓrunoo wule leele, ko noon Gellaay heɓiri woni Pekaan. Kanko Gellaay noon, o suppitaaki leydi tan no hiiriri, kono ko ɓesnoore renndo, jogii ko ene jaɓa e ko ene saloo innde cubalaagu. Gellaay ko innde makko naalankaagal. Innde makko tigi ko Aali Hamadin Samba Fall. O jibinaa ko wuro ene wiyee Keneme, sara Aram. Kono noon o mawni ko e Aram, ko ɗoon kadi o innitiri, sabu enɗam maɓɓe ko ngootam. Gellaay Aali Fall yii aduna ko hedde hitaande 1898. O wuuri duuɓi 73, tawde o hawri e lajal ko hitaande 1971. E wiyde biyeteeɗo Samba Ñaŋ, ko ñaw kolara mbaɗnoongu e falnde maɓɓe nde o maayi. O ƴetti raaɓo ngo ko to Madina Njaajɓe, to arno Jaalo Ceerno Demmba Haawo mo ñaw ngu warno. Baam makko wiyetee ko Hamadin Samba Fall. Neene makko jeyaa ko e galle Ñaŋ Ñaŋ ɓe Waalalde, ina wiyee Jeynaba Aali Ñaŋ. To bannge mbaadi makko, Demmba Njalel Jeey sifiri mo mo gorko joom darnde, ɓaleejo ɓalewol juumol, moƴƴo mbaadi, baɗɗo yelde, ina waɗi naariinde daande. Omo siforee kadi neɗɗo cehoowo. Gellaay Aali Fall ko harbiyanke jinnooɗo pucci. O wonaano ñaagotooɗo, kono ko taarihiyanke. Ko ɓuri heewde e gure ɗe o yimi e lappol makko, tawata won ganndo mo nani toon, o yaha to mum. Tawde ko jeeyɓe njeyi Pekaan, holno Gellaay heɓiri ooɗo sirru jeeyɓe haa watti ɗum jimol diŋiral? Nde o anndondiri e Demmba Jeeyel mo Siwre, o jaɓ jebbilaade mum e wonde almuudo mum. On tekki e makko jogaade fimde, moƴƴude hakkille, waawde taɓde jimol. Ɗee ɗoo maale fof ngaddani Demmba Jeeyel rokkude mo yamiroore e yimde Pekaan, kanko fof e waasde yetteede Jeey. Kono hay ɗo Gellaay jattiniima ko juuti, jaɓaani naatde diŋiral. Nde o felliti kadi yimoyde, o dañi heen caɗeele no feewi, sabu dañde mo woni e jimol ngol. Kanko ne, kala nde o daɗɗi hiirde, ko dañaa heen fof, o tottan jeeyɓe joom en Pekaan en ɓe, haa ɓeen ngitta huunde ndokka mo heen. Ɗum waɗi to Walla. E wiyde Demmba Njanel Jeey, ñande heen ko wiyeteeɓe Saara Goobu Jeey, Samba Penda Aali Jeey, Koorka Sikka Jeey, Demmba Dikel Jeey. Ɓe fof ko jeeyɓe Jaaragelnaaɓe. O totti ɗumen puccu ngu heɓnoo ɗoon e kala ko juuranoo ɗoon. Ko hono noon, e wiyde Daawda Faal mo nefno, laabi tati jeeyɓe ina mbaɗa sete ngam arde yiɗde wiyde yo woppu Pekaan. Laawol heen fof so ɓe ngarii, Gellaay warana ɓe, teddina ɓe haa ɓe ndonka haalde ko addunooɓe ko sabu moƴƴeede. Laawol tarɓol ngol, ɓe mbii ngoppee mo yima. Gellaay noon feeñi haa anndaa tigi ko fiifiire Demmba Kara. Kono watti ɗum gollal makko ko hedde hitaande 1936. Gellaay Aali Fall ina jogii fartaŋŋeeji keewɗi dokkuɗi ɗum dañde wune. Won heen ɗi o renndi e kala cubballo, won heen ɗi o heerori. Ko adii fof, nokku ɗo jeyaaɗo, hono Aram, ko nokku jeyaaɗo e Laaw, hettere leydi e Fuuta Tooro, ɗo pinal ngal ɓuri wuurde e welliteede. Yanti heen ko hinnde makko cubalaagu, ko renndo ngo hiiɗata ɓiɗɗo, woppidoongo ɗum e hakkille mum, ngo harminaani naalankaagu. Tawti ɗum ko taariindi makko ndi kadi ina walliti mo. Jibineede Keneme, neho Aram, jannga Siiwre, neene mum jeya Waalalde, wuro naalankaagal, ɗo wanngo adii lollude e ballal Bellel Daali. Kono wune Gellaay Aali Faal ko ittude Pekaan jimol galle, watti ɗum jimol diŋire. Rutti yaltini ɗum diŋire Fuuta haa yetti rajooji. Hono no heewno wiyde, almuudo Geelel monti rajo. Hono no leeli ni, Gellaay ne hoodere mum huɓɓi e pekaan e nder Ndakaaru kam e Ziguinchor caggal wolde aduniyankoore ɗimmere. Hiirde makko ɓuri nde mawnude e Ndakaaru ko hiirde nde o waɗatnoo Ɓokkinaaɓe to Tilleen e galle Mbay Jaañ Dege ɗo ɓe luwnoo. Naange makko huɓɓi e Ndakaaru e nder leeɗe baaɗe no Angal Gumbo, Gibraltar, Arène Fass e ko nanndi heen. Ko hono noon naange makko huɓɓiri to Kaolack e to Ziguinchor. To Kaolack ene siimtee hiirde nde o waɗatnoo Ibrahima Sambayal jeyaaɗo Waalaaji. O ɓuri ñiiɓde noon ko to Ziguinchor, gure mawɗe ɗe. Ko toon cubalaagu ngu heewnoo ɗannoraade ina awa. Subalɓe Joomandu, Koylel, Kogga, Aali Wuuri, Doondu e ko nanndi heen, ko toon keewnoo ɗannoraade. Jooni noon, so tawii en ngarii e jimɗi Gellaay Aali Faal e facciro mumen. Gellaay yimata ko pekaan mo rokki loowdi e ngaddiin keso, walla mo tawi woɗɓe ine njimi, o yimti. Hay so tawii woodi ko nanndini pekaan Gellaay o e mo Demmba Jeeyel o, pekaan makko won to seerti e pekaan gaadanteejo. Pekaan gaadanteejo o yimata tan ko nooro e sifaaji mum. Pekaan gaadanteejo o ko jimol moftirgol sirru jeyɓe, ko jimol galle donteteengol ngol udditaaki. Ko jiidaani e nooro, ko Demmba Jeey keɓnooɗo jimol ngol e Munu Maayo o ɓe njimata ɗum, ɓe njimata ɗum. Won ko kocciniɗen e jimol pekaan gadanol ngol e ballal Demmba Janel Jeey. On pekaan ko hono nii o waano: Roƴe, roƴe, moore, moore, cumu lummbaani maaje, cewka doga jiirire, Sammba Koli jahoowo, Saalum Jannjooli, barke mo teeleende, ñirɓinande haɗataa nguyyaade, winndin e reeni ƴiyal keeci, kette pinndin, ndeeni doŋroŋle laaci, fakkuru nguru, ninal laay, yumma nguru baabam boofooɗe, fay weli ñaamde, mawni jeyi manoore. On pekaan noon yimatenoo tan ko e kewuuji subalɓe e jammaaji fiifiire. Fiifiire ko jamma mo cubalaagu waaldi haɓoyde e nooro. Hiirde yuɓɓinee, moni fof ina sappoo, ina hunoo. Jimɗi Gellaay Aali Faal, gila e jaraale ɗe o yimata gure, maaje e kolaaɗe, sato ngo e cinkal mum, haa heɓi penti e pille makko. Gellaay feññinii hakkilantaagal mawngal to bannge tafngo e lelnge jimol. So a waɗii rewindu jimɗi Gellaay, won to woni magiyanke, won to woni naalanke, won to woni yimiyanke. Gellaay woniri magiyanke ko to bannge lelngo jimɗi mum. O waɗata ko wejo, o waɗa wejo caɗeele ɗe, o waɗana ɗe fimde, o adda joljole ɗe, o fiɓta finde nde, o gasnira winndannde nguurndam. Etee ko nii mago aadanteewo lelorto. Gellaay woniri yimiyanke ko tuugnaade e tafngo kam e cañu jimɗi ɗi. Nate e goobuuji, tippondiral rajjaaji ɗi e duttanogol e kala sahaa rajja yummaawo tuugnorɗo o. On rajjo yummaawo seerndata e nder jimɗi Gellaay ko miijo e miijo. Seeku Baliyo Sammba artii laabi keewɗi ngam wonde ɗum fooɓre ruttorde. Taaski Hamme nana yoolo Hamme am, Jillo Hamme nana yoolo Sayge am, Biraan Hamme nana yoolo Hamme am. Gellaay woni ɗo ko taccinoowo miijooji. Miijo fof ngo o taccini haa laana makko joofi, o feccita laana kadi o ruttitanoo miijo wongo. Ɗum ina tawee e ngaddiin yimiyankooɓe heewɓe. Ina gasa so Gellaay waawno winndude, o yimata, o winndat. On fannu, jimol makko ko moftirgol miijooji e jiyanɗe makko e nder renndo cubalaagu. Gellaay woniri naalanke tan ko to bannge duƴƴal. Amadou Abel Sy, yo yurmeende Allah won e makko, wii duƴƴal jimɗi Gellaay Aali Faal ɓaaƴata ko daaɗe gelooɗe rewɓe nanɓe kabaaru mo welaani ngoni e woyde. Ina gasa hay so wonaa e amdaare makko, ko daande naalanke goytantooɗo renndo mum mette. Ko ɗum waɗi Gellay e nguurndam mum, giƴiraaɓe mum noddiranno ɗum ko mawɗo goyoowo meere o, e wiyde Amadou Abel Sy e nder deftere mum Seul contre tous. Gila e Hamme Birom Moodi Kome, Balla Jeerel haa heɓi Seeku Bali, Gellay mahi jimɗi mum koye maale sippiro hakkunde neɗɗo e renndo mum. O yaltintu hadde renndo, o tagga sagata jaambaaro calotooɗo ndeen hadde ngo renndo ngo sali. O heewi fawde hoddiro koye debbo e ngardiigu. Caggal ɗum, o rokka poolgu jaambaaro makko o, mo wattinta warde walla ferunde, ngam hollirde fenaande renndo waawi goonga sagata ngoon renndo. Koye ɗee ɗoo maande o lelnirta miijo makko. Hadde jumpugol hadde renndo, teelde wona gooto, heɓa poolgu, maaya walla fera. O lelnata ko geɗal ngal renndo ngo haɗi, rutti, renti, rentini. O tagga jaambaaro dikkotooɗo ndeen hadde. Jaambaaro o teela wona gooto, renndo ngo ɗuurnoo mo. Gellay rokka mo poolgu e dow hadde nde, rutto o wara jaambaaro o, yeru Seeku Bali, walla o ferna mo, o nawta mo to jeyi makko, yeru Balla Jeerel, walla o ferna mo, o yalta nokku o, yeru Hamme Birom Moodi Kome. Fof ko ngam hollirde fenaande renndo waawi goonga neɗɗo. So en tuugniima e Balla Jeerel, woni hadde nde ko ceddo arani fotaani resde cubballo ɓii jaaltaaɓe. Sali ndeen hadde ko Balla e Ballal Kumba ndaarteteeɗo e neene mum. Balla ɗuurnaa teeli, teeldi e Kumba. E nder jole jole ɗe, ceddo wari ngabu ngu sukaaɓe subalɓe hirooɓe ndonkani. Ceddo o wattindi ko e hoodde Jolof to iwno caggal nde jaaltaaɓe waddi ɗum e ngabu. Balla hooti to nokku mumen. Ɗo e wiyde Isaaku Koreera, jannginoowo coñce to Nouakchott, Gellay koko sooynunoo waylo waylo aduna poɗɗo rewde debbo. Ene jeyaa kadi e ko teskini jimɗi Gellay Aali Faal, wonde mo gadittooɗo baɗal. Ɗum firti ko Gellay ina anndina renndo mum ko jimol mum jogori joofoyde gila e fuɗɗoode. Ma hooɗa rimdaani wonande Balla, taaki Hamme nana yoolo sayge am e nder jimol Hamme Birom Moodi Kome. Ɗum hollirta ko ngoƴa Gellay ko cañu ngu e lelngo ngo, kono wonaa ngartam tindol makko ngol. Gellay yiilaaki jaabtaade e naamndal ko woni, kono o jaabtotoo ko naamndal holno yaari. Etee ɗum, so yerondiraama e winndiyankooɓe tuubakooɓe heewɓe, ko karallaagal e ngaddiin toowɗo to bannge coñce. Ko goonga noon kam, e nder Balla Jeerel, Gellay waawaano muñde waasde hollirde ɗo geɗe ɗe njoofoyta gila law. Sabu ɗoon ko arani o memi ko renndo ngo jeyaa e mum. O waawaano suuɗde finnde makko nde ko juuti, waɗde gila law o holliri Balla ma hood rimdaani. Etee natal o nati Balla ngal kadi holliri neɗɗaagu Gellay Aali Faal feeñi e jimol ngol. En mbaawi wiyde jimgol makko feeñi e nder jimol ngol. Wiyde mo Balla omo tooña ɗum, ganndunooɗo suuno, ñaamannooɗo wollet, ganndunooɗo gondooji e jeeri. Ina jeyaa e ko coñciyankooɓe njeeɓata e jimɗi Gellay Aali Faal, fannu kuutorgol makko kaawisaaji e mbirniiki. E nder jimol Seeku Bali, Gellay feññini ngaari ŋawle e maale jam yamaagal. Nayeejo baɗɗo comci daneeji, nayeew ko jam yamaagal e danwol ko ɓoornugol ɓaajowol deeƴre. Kono Gellay rondi mo ceŋlal koɗɗaali yiɗde hollirde o e bannge jam yamaagal ngal geɗe ɗe njoofata koye fitina. Jimɗi Gellay Aali Faal kadi ina ndokka en kelmeendi nguurndi to bannge werto leydi haa teeŋti e maayo. Rewindo jimɗi Gellay ina ubbita kadi ko neɗɗo foti anndude e maayo. Ɗum ɓuri feeñde ko e jimɗi makko jaraare. Gellay huutori ko goobuuji ɗiɗi e nder jimɗi mum, danewol e boɗowol. Boɗowol, o waɗi ɗum ko Cinkal Hare, Ndaaru yehi Cinkal Jaaltaaɓe, nde gaynaako habri mo wonde yii nooro to aynannoo. Gellay kadi ina heewi ko huutortoo, ko huutori kuutorɗe awo. Kono omo heewi innirde ɗe firo hippiingo. Denngere o inniri ɗum ko weñaande, njuga, lewre, kalasal. Laana o inniri ɗum inɗe keewɗe, loocol. Nooro kadi omo innira ɗum ngaari walla nguy. Kuutorɗe Gellay kadi ina kaala ɗemɗe mumen. Sojojo, mojojo, duubi coret, awñet kaw. Ina jeyaa e ko teskini e jimɗi Gellay Aali Faal, geɗal ngal o ittani debbo ngal. Gellay holliri semmbe debbo e nder renndo, semmbe baawɗo duñde gorko e dikkaade haɗde renndo. Ƴeewoy Seeku Bali e gosi mo jombaajo makko naamndii mo. Ko ɗum saabi haa Seeku Bali felliti dikkaade haɓde ngaari ŋawle. Daraja mo Gellay rokki debbo ɓuri feeñde ko e nder Hamme Birom Moodi Kome. Hamme Birom Moodi Kome, bammum maayi ko gila ko suka. Ko Mariyata joom suudu makko wondi fofof makko haa teeŋti to bannge mbirniindi. Gellay ina yima heen ko debbo woni deenoowo, reende jawdi e reende añɓe. Bammakko yehi kono dañi deenoowo. Hamme waddata ko e subalɓe jinneeji e seyɗaneeji. Mariyata ko jeeya maayo, kañum ne wonti dartiiɗo ngam haɓtaade kamɓe fof. Ɗo wiyata ɓe irii mi irti, ɓe piɓii mi firti, ɓe ɗisii mi ɗisti, ɓe njowii mi yowti. Hay nde Hamme Birom Moodi Kome foolete ko tawa subalɓe kaɓiima Mariyata haa nanngi ɗum ɗaani. Hamme to wonno ina awa, tini Mariyata nanngaama. Nde Mariyata finoyi, tawi ko jamma jenngi. Debbo huɓɓi jeyngol, fooɗi feere, waɗi heen lekki, fawi heen cefi. Katara melek, katara kankaaɗi, kankaaɗi Allaasu, ɗi bana ganna, bankaaɗi bana Annabi Muuse, lekki ko min fiɗɗi faɗɗi, ko min nanngu ma kaas, lekki kabaaru o jamma. Nde lekki ki jaabii mo habri Hamme ko nanngaaɗo etee ko jooloytooɗo, Mariyata jaabtii wi: "Sa yooliima mi yoolo Hamme am, sa yooliima mi yoolo Saydi am." Nde Hamme yaadi e nooro feewi Ndar kadi, worɓe subalɓe arnooɓe ngam ƴamde Mariyata holliri ko harmini gorko mo wonaa Hamme. Ɗum hollirta ko fimde pasiraagal no fonnoo e renndo subalɓe. Ko debbo wallinnoo Hamme to Balle e Waalalde, ko debbo kadi jaɓɓi Hamme to Ndar, oon woni Kujja Joob. E ɗee ɗoo baɗe fof, eɗen mbaawi janngude heen wonde renndo men hanki ina ittani debbo geɗal hade garaangal tuubakooɓe. Kono kadi peeñgol Kujja Joob e nder jimol Hamme Birom Moodi Kome ko winndannde guurdigal leƴƴi jiiduɗi taariika. Ko jiidaani ɗum, Gellay ko jiyoowo ko woɗɗi. Gellay holliri en renndo men koko wayloyto, etee coktirɗo waylo waylo o wonoyta koye juuɗe rewɓe kam e sukaaɓe. Ganndal e jaambaraagal ngal Gellay rokkata sagata mum mo yimata o, ko oon o mawninta, kono kadi o mawninta ko renndo makko cubalaagu. Gellay Aali Faal e nguurndam mum woppaani ɓiɗɗo duhol. Kono eɗen mbaawi wiyde o woppii ɓiɗɗo, sibu Platon, miijiyanke gereknaajo, holliti en ina woodi ɓiɗɗo kosam e duhol, kono kadi ina woodi ɓiɗɗo hakkille. Gellay dañiino ɓiɗɗo gooto, kono oon maayi ko gila ina famɗi. O nehi noon ɓiɗɗo ina wiyee Daawda Faal. Ko oon o wuurdunoo, etee ko oon sakkiti galle ɗo wuurnoo ɗo. Ko kanko mofti huunde e geɗe Gellay, ko wayno tenngaadi mum, piliyaan ɗo lelotonoo, haa ni e ñiiri ngabu nde galle o mofti. So Gellay Ali Fall nokki jeynge e duɗal Demba Jeeyel, o huɓɓi duɗal ngal heewɓe nokki e mum huɓɓoy pooye. Ɓeen yaɓɓuɓe e pelle Gellay, fartaŋŋe mumen ko nawde pekaan e leyɗeele tuubakooɓe. Kono noon, alaa ko ɓe mbayli e jimɗi Gellay. Ko ɓuri heewde ko ɗo Gellay rewatnoo ɗo tan ɓe ndewata. Hay e jaraale maɓɓe, yoga heen ina purga walla ina ndiwa ko heewi, sabu ɓe ndewi ko e pelle Gellay puɗɗiiɗe maaytude. Caggal Gellay e yimi pekaan ko Samba Moussa Pam, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Jammel Jeey, jeyaaɗo Siwre. Caggal ɓee ɗo, won sukaaɓe wuurnuɓe hannde pekaan. Ina heen Hammadi Ayse Jool, jeyaaɗo Doge Doombi, Hammoy Joob, jeyaaɗo Siwre Caamɓe, Demba Duungel, jeyaaɗo Duungel, Samba Bah, lollirɗo Ngaari Ŋawle, jeyaaɗo Ŋawle. Won kadi yimooɓe yantuɓe e maɓɓe, yimooɓe pekaan, kono ndardaaki e pekaan ɓolo, ko wayno Amadou Tamba Diop walla Penda Sarr. Gooto e wuurnuɓe pekaan hannde to Amerik ko Gelel Sanngot. Ko goonga, wonaa cubballo to iwdi, kono noon tolno jaŋde makko e pinal makko aduna ina ndokki mo fartaŋŋeeji waawde wuurtude njimri pekaan ndi e jarribiraade ɗum tuubakooɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ngarten e ngawlaagu, ngarten e yeelaa so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.